assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e jokkande en windande men hande nde waɗano refta tan raɓɓingo tan yaawa on saaha mbawen yaade e windande men nde bisimillah natinen gollal ba si numérat alif lam lam ha saqiru alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunara alif lam ara ha tongu jubriya ay jubriya nani mim rak nani alif lam ha cewɗo mim del lam lam ha saqiru ara ba jorɗo alif lam aya dariɗo alif jowiɗo lam mim lam mim jubriya nunara alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunara alif lam ara ha tongu jubriya mimarat ko ɗo karno ɗon e karfeje mon ba siñiji ni sinara mimarat nan alif lamara ha saqiru ara ha tongu piccuɗo nunarak yanara del hayna baadi piccuɗo ɗo kanɗon joni noon hande kadi mbaɗen dani nde hande nde ko keef e wow e ta jorɗo ɓeydoto hen ko heddi ko foof koko filla mbaɗen dani mim jannganoma laam jannganoma ay keefnani ay keefo omoni jubriya wow taƴƴo jubriya nani ay oɗo woni wow ɗo mbiyama wow taƴƴo ay ko gotum mimak nani jannganoma alif lam del jannganoma jubriya ay jannganoma nunara jannganoma ayde alif jubriya ay jubriya nani jubriya nani alif oɗo so adima
sara bindol mbiyamo allif taƴƴo ay keef arti ay juburna oɗo kanko woni nunira ko gotum ay dari ɗo o arti ay ba o nani dur ba o woni wonɗo ha joni ay del arti ay wowo o arti allif o arti ay jubriya arti allif taƴƴo arti ay keef arti ay juburna arti ay siñiƴo o arti ay juburta oɗo ɓeydi hen ay ayna dariɗo arti ay jubriya o arti nunarak arti gasi ay ndeɗo windande e hewde ko oɗo tan keef ɓeydi hen o keef goto ɓeydi hen e oɗo wow e oɗo ta jorɗo ko heddi ko wonno dow ko wonno ga ko arti naati ga henne ɗo woni maliki yawmiddin ɗo woni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ay wadde ha andi kadi windirte nden noon ɗo yen wonɗo ko mim lam keef ɗo yen woni ɗo henno ko jubriya e wow taƴƴo e mimarak ari ardi ɗo yen woni ɗo ko allif lam del e jubriya nunarak ɗo yen woni ɗo ko jamuɗa ko allif jubriya allif taƴƴo keef ɗo henne kadi ko janngoɗa ko wonto arti ɗo henne juburnasu adima nuurak koɓe gotum ayna baaniɗo ɓe an dariɗo jobru banani woni bajorɗo del artiɗo ɗo kadi fof sorindi arti ko janngono ko la gotol wow allif jubriya allif taƴƴo keef ɗo noon ko har feere wotere ɓeydi hen woni juburta o woni oɗo goto ɓeydi hen o goto ɓeydi hen wadde juburna señiƴe juburta aya dariɗo jubriya nunarak wadde en paami ko oɗon ta goto ɓeydi hen ndeka windannama hande nde kadi ko ni wayi joni noon ala ko woni ɗo ka janngano ko ha tan ganda fatiha o ko ni yaari ɗo henne ko maliki yawmiddini woni ɗo ko maliki yawmiddini ɗo ko iyyaka na'budu ɗo ko wa iyyaka ɗo ko nasta'in ay kasi daga noon windande nde heewani tes ko tan ko keftam e wowo e tawa ɓeydi hen ko heddi ko fof nana mofti to bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim to ɗen karfeje gatti nder ga henne har feere tati keef wow ta ɓeydi hen
eyyi mi nandini nan ɗon mi wi on jangde nde sa ɗiggini dow tan kala ko wonda tan nawoto son paami nde winden tan ndeɗo anata on so ɗe ɗiggani noon ndega ɗiggani taw joni waɗiraɗani to ɗiggani jangaga ɗigga to kadi ɗiggora so to dow o ɗiggi less o walluma dow o ɗiggani a jangini less o ɗe garti a jangitiɗe a wawtiɗe wadde dowɗe kadi mbawtaɗe ɗum woni jangde teskuya namdi heñare jangata hay hunde jaron hen jam jam kala ko winda ƴetton mbañirɗon jangon ɗigga yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen an noon jiɗɗo jokkodirde e golle ɗe waɗa 00 221 78 475 05 17 jiya WhatsApp o ngara kaala indema yettode ma ala debbo ala gorko ala suka ala mo ko jiɗɗo tan wiya ara haalane sarɗiji ɗi weeli ɗum jokko hen yiɗa jokko haaju muɗum welnaga forsaka an yiɗi janggude ngara kalana sarɗe jangde ene walma tongoɗa hen welanima jokko haajuma ni foti yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yayali kawal Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wassalam